ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Deerɗiraaɓe, woodi hadisewol Imam Muslim fillani en ngol. Sahaaboojo bi'eteeɗo Sufyan ibnu Abdullah as-Saqafi, o wari haa Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. O wi'ata Annabiijo, "Hey an Nelaaɗo Allah, mi yiɗi haa mi ƴame huunde her Silaama. Huunde man bo walaa mo ƴamanmi nde sinaa an tan, an Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam." Ɓaawo Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wi'i mo, "Ko ƴamɗa am her Silaama kam fuu ɗum kuuje tati. Qul amantu billah thumma istaqim." Bi maana kuuje ɗiɗi. Kanje wi'ete Silaama fuu. Bi maana mbi'a a nuɗɗini Allah ceniiɗo, ɓaawo ɗon bo ɓoocoɗa, ndogoɗa dow nuɗɗingo man. Ɗo wi'ete diina men fuu. Kanjum Allah ceniiɗo de ɗon manta muumini en, wi alladina thumma istaqamu, ɓaawo ɗon ɓe ɓooci. Nde waddi haala imanaaku haa aaya man, ɓaawo Allah ceniiɗo waddi haala ɓoocaaki. Ɓii Aadamaajo juulɗo, o ɓooco her diina maako, o fanna ƴiƴam maako ɗon dogga her ɓandu maako. O ɓoocake no haa lewru saalindu. Kayru wi'ete walla lewru ndu ngondiɗen, ragare lewru suumaye. O ɓoocake no haa nder lewru suumaye. Mo o rewata, o ɓoocani haa nder lewru suumaye ɗo, kañum wi'ete Jawmiraawo haa lewru juldaandu, be haa lewru layhaaji fuu. Ngam maajum Imaamul Hasanul Basri, rahimahullahu ta'ala, o wi, Allah ceniiɗo o waɗay kuugal muuminiijo ɗo, ɗum huunde timmoore, bal huunde man ɗo nde ɗon doogi haa maayde warana ɓii Aadama, maayda be kuuɗe ɗe o huwata man. Ɓaawo ɗon o jangi konngol Allah ceniiɗo, o wi Allah ceniiɗo wi, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Hey an juulɗo, rew Allah ceniiɗo haa imanaaku warane. A tawan haa nyalɗe ɗe ngonduɗen be nyalɗe caaliiɗe fuu, a tawan yimɓe ɗon maata dakam dewe, ɓe kaaɓata rewgo Allah ceniiɗo. Gal naafe, a tawan yimɓe ɗon naafa. Gal juulgo, yimɓe ɗon juula. Suumaago kanjum wi'ete hooreejo, yimɓe ɗon cuumi. Yimɓe ɗon jaalira tafsirji. Yimɓe ɗon ƴama ko laarani haala fii diina mum, ko laarani haala suumaye. Ngam maajum to suumaye waɗi tawa su'aalji, ƴami ƴami ɗon ngarngarna jur fuu ɗon holla en himmiɗinaago juulɓe be lewru man, e non bo be margo lewru man batte her lattiiɗum juulɗo. Yo deerɗiraaɓe, dakam dewal be dewal ɗum huunde nde tayrata. Ko waɗi bo ngam haa ɓaawo en mbi'i be Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, wi Abdullahi Saqafi, o wi, "Qul amantu billah thumma istaqim." Yo an dewoowo Allah ceniiɗo haa suumaye ɗo, to suumaye timmi, taa mbi'a dewal man timmi. Ngam to a timmini dewal be timmugo suumaye, a tinataako. Ngam dewal ɗo sobotiri be ɓii Aadamaajo juulɗo haa o yotto her hawriire maako. Ngam maajum Allah ceniiɗo umri Annabiijo, o wi, "Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Yo be dewal, be rewgo Allah ceniiɗo, nden maatata dakam ngeendam ma. To a wurtake dewal, a maatata dakam ngeendam ma. Ko waɗi nga Allah ceniiɗo wi, "Man amila salihan min zakarin aw unsa falanuhyiyannahu hayatan tayyiba." Allah ceniiɗo, goɗɗo huwi kuuɗe boɗɗe. Fotan ɗum suumaye, ɗum ɓaawo suumaye, ɗum kala ko nde o ɗon doogi, o ɗon huwa kuugal, kuuɗe lattiiɗe boɗɗe, Allah ceniiɗo wi, "Wallahi min ngeeɗinan mo ngeendam lattiiɗam belɗam. Ngeendam lattiiɗam ɗam welanan mo haa nder ɓernde maako." Ɓaawo Allah ceniiɗo wi, "Wala najziyannahum ajrahum bi ahsana ma kanu ya'malun." Ko wi'ete ngeendam belɗam, ngeendam ɗam ɓii Aadamaajo wundotirta be jawmiiko. Ngeendam ɗam ɓii Aadamaajo sonnidirta be jawmiiko. Ngeendam ɗam ɓii Aadamaajo hokkata hoolaare haa Allah ceniiɗo, e ngeendam ɗam ɓii Aadamaajo duumoto dow rewgo Allah ceniiɗo. Deerɗiraaɓe, en cuumake her lewru ndu ɗo. E non bo en, a tawan ɗuuɗɗum nder meeɗen bo yeeɗitini jemmaaje gal jiha rewgo Allah ceniiɗo. A tawan yimɓe ɗuuɗɗum acci gedde. En ɗon mbolwa tum, tawa to suumaye waɗay, tawa goɗɗo feere ɗon wa'ito gedde, amma to suumaye waɗi, o warta o goɗɗo rajulun mustaqim. Ɗum goɗɗo lattiiɗo ɓoociiɗo. Ɗo bo ɗum ɗon gondida konngol Allah ceniiɗo wi, "La'allakum tattaqun." Yo wakkatiyel ngel yimɓe nguurdi be muuɗum lewru walla hannde nyalɗe 27 ɗo, kangel man ɗo sey ngel lutta batte haa ɓii Aadama. Ngam ɗum janngirde, a saati baakin lewru, walla a janngi baakin lewru, warta janngirde man, ɓaawo lewru man ni a sakkini nde kam, janngirde man na nafay. Yo ngam maajum haa nder lewru suumaye ɗo ekkitini en kuuje jur. Janngirle ɗuuɗɗe, lewru suumaye man ɗum moodibbo lattiiɗo mawɗo. Ekkitini en kaza, ekkitini en kaza, ekkitini en kaza. Haa ngadden exemple kuuje ɗiɗi nder lewru suumaye ko ekkitini en. Aran kam, lewru suumaye ekkitini en suumaago. A tawan yeeso lewru suumaye, goɗɗo ɓe colnan dow haala suumaago ɗo rayeeje. Ta suumake altine be alamisa kaza, ta suumake ni, o waawata. O haɓa, o haɓa fuu, o waawata. Amma to suumaye waɗi be sago maako, be yerduye maako, o nasta nder suumaye man, o ɗon yerdi. Nda hikka no ngiɗen naange saatiri noy fu, amma yimɓe ngerdi suumi non. Ko waɗi? Ngam lewru suumaye man kayru ɗo haala maaru feere. E non kadi jiya janngugo Qur'an. A tawan goɗɗo feere, yaake feere Qur'an haa lebbi 12 fu o janngata nde. Haa nde furɗa dow latti ɗum dow pangderi maako, o sottina nde gallo, o sottina nde gallo. Amma to suumaye nasti banni, ta o jannga Qur'an man marraaje ɗiɗi, marraaje tati. Yaake feere yimɓe feere ka marraaje nayi, goɗɗo feere balɗe ɗiɗi, balɗe tati tawa o timmini Qur'an. Yo ɗum ɗo ko ɗum yiɗi wiigo, exemple ɗi ɗiɗi ngaddumi ɗo, ko ɗum yiɗi wiigo, ɗum yiɗi ɓii Aadamaajo julɗo o, o annda kala kuugal ko ngale o waawan huugo ngal. Tata o laara sey wakkatiyel kaza walla, naam, lewru suumaye ka woodi darja, ɗum lewru Allah cenɗo tongata seyɗanji noy noy, ndu woodi darja dow lebbi luttuɗi. Amma ko kuwata her lewru suumaye ɗo, to a waɗi anniya, a laɓɓini anniya ngam Allah ceniɗo, a waawan huugo ɗum haa lebbi lattiiɗi luttuɗi bo. Dewe ɗe ndewannoɗa Allah cenɗo haa lewru suumaye, ta ɗisi hoore ma, a saawi muñal nder ton, a waawan rewgo Allah ceniɗo haa lebbi lattiiɗi luttuɗi. Ngam maajum, lewru suumaye bana mbiɗen ɗum lewru lattiindu toddindu dewe ukketondu her maaru, a waawata ukkugo ɗum haa lebbi luttuɗi, amma a waawan huugo ko huwete ko reeta man walla bo ko ɓuri reeta her lewru suumaye. Nder hooreejum man, nder ko aynata dewe lattiiɗe, a ɗon no ayna haa nder lewru suumaye, ɓaawo suumaye bo ayna ɗum ikhlas, bi maana waɗugo kuugal ngam Allah. A suumake iga fajiri haa asiri, wala giyanɗo ma, wala ɗellitiiɗo dow ma, a yaray ndiyam, a nyaamay, a waɗi ɗum ngam Allah ceniɗo. Yo nden kam suumaye waddani en janngirde mawnde, kala julɗo fuu ekkititto ikhlas haa kuugal muɗum. Bi maana kuugal ma ngal ndewrata Allah ceniɗo ɗo, a waɗan ɗum ngam Allah. Suumaye a suumanake Allah, deydey no a suuɗoto njara ndiyam, a suuɗoto no nyaama, ngurtoɗa mbi'a yimɓe a nyaami a yari, amma fuu a acci ɗum ngam Allah cenɗo. Yo ɗo suumaye ekkitini en, ɓii Aadamaajo julɗo, suumaye o wurtake her muɗum, janngini mo, an julɗo, kuuɗe ma ɗe ngaɗata ngam Allah fuu, a laɓɓinan ɗe ngam Allah, iga tawhiidi ma, ɓaawo ɗon tokkaago annabiijo, kala kuuɗe luttuɗe fuu, suumaye ekkitini ma ɗum. E ɗon kadi bo suumaye ekkitinte almuhafazatu alal fara'id. Reengo lattiiɗe kuuje lattiiɗe farillaaje. Kuuje lattiiɗe farillaaje her diina, bana aynugo wakkati mum joyi. Suumaye bana aynirɗa wakkatiyel man, to haa ngayroɗa, a yiɗa sey gon wa'oɓe mbi'a a yari nyalde man. To yaake nawmingo, a ɗon waɗa espace seeɗa hakkunde man. To haa cumtoɗa, a sumtatako avant wakkati, non wakkati joyi bo suumaye ekkitinte her maajum. Wakkati daɗatama, to zuura waɗi a waran juula, to asira waɗi a waran juula. Ko waɗi leerno aynuɗa haa suumaye, a yiɗano wonnugo goɗɗum ekkitinte aynugo farillaaji lattiiɗi luttuɗi gal jiha juulde ma, yo ɗum ɗo bo fu nder ko suumaye ekkitini en. E non bo suumaye ekkitini en dewe lattiiɗe garanɗe ɓaawo suumaye man bo ɗe koyɗe. Nde a yari bone lewru, a ɗon usi kam, suumaago nyalɗe tati nder suumaye, nder lewru a waawan. Suumaago altine be alamisa a waawan. Walla bo suumaago kala ayyamul bid a waawan. Yo ngam maajum ɓii Aadamaajo julɗo, ko suumaye timmi bo, moodiɓɓe mbi suumayeeje timmay. Suumayeeje ɗon lutti. Woodi suumaye garanɗo ɓaawo suumaago lewru suumaye ɗo. Annabiijo sallallahu alaihi wasallam o wi, "Man sama Ramadan, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, kana ka sawmi dahr." Annabiijo, to a suumake lewru suumaye, ɓaawo ɗon a tokkitini nyalɗe jeego haa lewru lattiindu juldaandu, annabiijo e mbarjaari ma bana on cuumiiɗo lebbi 12. Yo lewru suumaye timmi, amma suumayeeje ɗon lutti. Juule suumaye timmi be naafiyum, amma juule farillaaje ɗon lutti be naafilaaje. Allah cenɗo biiɗo, "Hafizu ala salawat wa salatil wusta wa qumu lillahi qanitin." E non juule witri ɗon lutti, juule naafe jemma ɗon lutti. E non bo kanjum Allah ceniɗo wi, "Wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak, asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda." E non, ɓaawo dewe ɗe ɗo fuu a kontini ɗe ɓaawo suumaye, yeeso julde suumaye waɗa ɗo woodi dewal gongal feere bo. Annabiijo farliɗini ngal dow meɗen enen julɓe, sey ngaɗen ngal. Kanjum wiyete zakka yarande. Ɓii Aadamaajo julɗo fuu to o suumake, zakka yarande o waɗa ɗon wajibi dow maako. Kanjum hadis Ibnu Umar, fillama ha annabiijo sallallahu alaihi wasallam o wi, "Farada Rasulullahi zakatal fitr." Annabiijo farliɗini zakka latti ɗum zakka yarande. Zakka yarande bo ɗum nyamdu ittata dokka talaka en ngam ha beltinoro ɓe nyalaade man. Yo ko waɗi Allah cenɗo annabiijo sallallahu alaihi wasallam umri en mbi ngaɗen zakka man ɗo, e nyamdu man dokken ha ragare suumaye man ɗo, ngam latto ɓii Aadamaajo to o latte ko o ɗon no suumi, woodi gewte ɗe o yewtata haanay, walla woodi giɗɗe ɗe o laarata ɗe kaanay. Yo kanjum man ɗo to hokki zakka man ɗo wara itta latti ɗum zunuba latti ka pamara, feƴƴi ka her maako her suumaye man. E latto bo talaka en bo nyande man bo ɗon ceyi, ngam nyalde julde ɗum nyande lattinde nde Allah cenɗo farnorto be tagale muɗum her seyo. Yo goɗɗo to wala ko nyama en andi o seyatako. Amma to lattake o woodi nyamduwal, on neldi mo ko o nyama, kanko bo o hawta non be seyo, o hawtan be moɗon her seyo. E non bo, ko Allah ceniɗo, ko annabijo waɗini en zakatul fitr man ɗo, modiɓɓe min, ngam wangingo yettugo Allah ceniɗo. An ɓi adamajo julɗo, a jamo, a jalirɗo, a sumake balɗe 30. Ɗume ha ɓadoroɗa Allah ceniɗo be yettugo mo, itta hunde seeɗa nder jawdi ma, dokka mbiya nda Allah ceniɗo mi yettima, ngam ko waɗi bo ngam mi sumake, mi jamo, mi jalirɗo, e non yimɓe am bo fu gettima, mi hokkani ɓe latti ɗum zakat al fitr man. Yo zakatul fitr man ɗon wajibo debbo dow gorko, bana wari ha hadis Ibn Umar, maccuɗo ɗum dimo, fu ɗo wajibo dow maako. E non ko ha gongel reedu bo to waɗi lebbi 4, yiɗama Usman ibn Affan ɗon no ittanano ɗum latti ɗum zakka yarande man. E non kadi bo zakka yarande man ɓi adamajo ittan ɗum deydey ko ñamete her wuro, bana amen ɗo ɗum marori be gawri be masarji, kanjum wiyete jaali ha wuro meɗen man, kanjum on ñamete, kanjum ittete her zakatul fitri man. E non bo ittugo zakatul fitri man ɗon sembiɗe wakkati fajiri julde. Fajira julde latti ɗum farilla ittugo man. Amma yeeso fajiri julde modiɓɓe giɗi, yiɗama ɓi adamajo itta zakka yarande man yeeso julde be ñalde walla ñalɗe ɗiɗi. Kanjum annabijo sallallahu alaihi wasallam wi, ko moye itti zakka yarande man yeeso julgo, fa hiya zakatun mutakabbala. Ɗum zakka jaɓaka. E to a itti ɗum ɓaawo julgo bo, annabijo wi, fa hiya sadaqatun min as-sadaqat. Ɗum sadaka nder sadakaji. Yo derɗaɓe, to suumaye wari timmugo banni ɗo, ko hani ɓi adamajo timmitina suumaye man be istighfar. O ɗuɗɗina tuubu, o wartana Allah ceniɗo. Ngam ko waɗi? Ngam an, a tawan kala dewe lattiɗe mawɗe ɗe ndewreten Allah ceniɗo ɗo fu, ɗe ɗon timmira be istighfaru, torago Allah ceniɗo yaafuye. Hijju ma to timmi, Allah ceniɗo yimɓe ɗuɗɗina istighfar. Julde ma to timmi, a silmini gaɗa astaghfirullah, astaghfirullah, ɓawo ɗon jokka dewe luttuɗe. Yo nde diina man cak timmi bo, Allah ceniɗo timmitini ka be annabijo waɗa istighfar. "Idha jaa nasrullahi wal fath, wa ra'ayta an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu." Tora Allah ceniɗo yaafuye. Yo kala dewal ngal ɓi adamajo timmitina ngal be tuubgo wartango Allah ceniɗo. Ngam majum Umar ibn Abdul Aziz lattake no to suumaye wara ragare banni o lamɗo no o windana gouverneur en. O yahe timmitine suumaye moɗon be istighfar, torago Allah ceniɗo yaafuye. Timmitine suumaye moɗon be sadaqatul fitr, be zakka lattika yarande. Ngam majum, ɓawo ɗon o windana ɓe, o wiya ɓe, mbi'e bana babirawo moɗon wi, "Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ɗo ɗum istighfar annabi Adam alayhi salatu wassalam tori Allah ceniɗo. Yo derɗaɓe, jangirde suumaye ɗo, ɗon jangina en kuuje jur, ɗon andina en kuuje jur. Nder ko andini en, jangini en, en limti kuuje goɗɗe feere. Ɓi adamajo ekkititto rewgo Allah ceniɗo feere muɗum hawtanta Allah ceniɗo bana o yaray ndiyam ha suumaye ɗo, non Allah ceniɗo bo o hawtanta ɗum. E non ekkitinan ɓi adamajo muñal, e non ekkitinan ɓi adamajo himmiɗinirago be dewe. Nder suumaye a tawan ko mo fiiɗa wakkati mum wonno, waazu nga to daɗi mo o yaha nga, waazu nga to daɗi mo o yaha nga. Kaza, tawa to haalaji o wolwanno o usta tawa. Yo ɗo ɗon programme wakkati maako. Yo non suumaye waran organisa yimɓe her wakkatiji muɗum. Yo to suumaye man salake bo an julɗo kam, organisa wakkati ma keɓa latti ɗum kuwa kuuɗe boɗɗe. Yo ngam majum ɓi adamajo haɓa, huura ɗum deydey latti ɗum luttuɗum ngendam mum ɗo, ngam ngendam ɓi adamajo kam fu ɗo feɗotiri be dewal mum. Wiyatake wakkati ngel kam mi rewi Allah ceniɗo, amma ɓawo ma ngel kam mi darni dewal. Wala ha julɗo kam. Ngam Allah ceniɗo, "Wa'bud rabbaka hatta yatiyakal yaqin." Rew Allah ceniɗo ha mayde warane. Ngam majum yoga nder modiɓɓe saliɓe, nde ɗon yiya yimɓe ɓurnal fu to suumaye waɗi mbota. To suumaye salake, lorto ha kuuɗe mum ɓoyma, o wi, "Bi'sal qawmu la ya'rifuna Allah illa fi Ramadan." Halli yimɓe ni ɓe anda Allah ceniɗo sey her lewru suumaye. To ngam majum derɗaɓe, sey yimɓe kabda, bana tongori her lewru suumaye man ngaɗi tiiɗe gal jiha dewe man ɗo, suumaye man timmi bo, mo ndewatano suumaye ɗo, kanko on ɓawo suumaye bo ndewata, kanko wiyete Rabbul Alamin. Tata anniya ma sanjo, tata kuuɗe ma canjo, nga anda yake feere anda nde waade warante, sakko waade wara tawa aɗon dow kuuɗe lattiɗe kalluɗe. Allah re ceniɗo rene. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.